Min o, mi sendale o yummiraaɓe ko paykara ɓernde am waalaaki fewgoy. Hakkunde Allah ara ɓernde am nde waalaaki. Ay, ko ñaamuɗaa rewata. Jooni lan accude laamu ngun ara ɗo, mi anndaa woɓe addude ma colonel jo keso. Mi yiida e on ɗo, mi ndaara si o walla, o walla e o tigi ɗo. Ɗum ɗo geraaki few. O debbo no letti koye ɓikkoy haa. Naa ɓe Allah o fanni mo jiidi. Hekan, piiji goo no toon. Si a yii goɗɗo Allah fanni o goɗɗum ngo, o fanni mo geɓal, haray no woodi ko waɗi si o fanni mo geɓal ngal. O jonnataa ma ɗi fof e aduna o. No woodi o jonna ma goɗɗo, o ndaarda ma goɗɗum. Ko o jonne goɗɗo, o jonne, ko ɗum ɓe jarrabuye. O jarrabuya woɓɓe jawdi, o jarrabuya woɓɓe sanja, o jarrabuya woɓɓe lette. Ɗum kanko tun jogii jarrabuye ɗen. O debbo ɗo noon, o jarrabuye ɗi fof o rondi. O maaya haray no dari. O maaya, o maaya jama on jiɓo si o maayi. Ɗo ni mo tongani jama on hay gooto a rewi ka dambugal makko. Nden ñande Salli Boubacar ko ɗon rewi ka dambugal makko. O noddi Salli haa Salli hewti, o banti Salli. O yenni Salli, alaa ko acciri Salli. O wi Salli yilti ɗo, o ɗon na laawol. Hakkunde Allah. Awa min ni, ka yaa ka ley dunkiri to kafe ɗen. Aɗa yejjitaali tettana en, hay ko feccere saako addana en. Ay. Anndi piya kadi no ka ɗuma ɗon ka fewndo tande, piya botay. Tettana en kadi, anndi ɗo, jejjiɗen ɗo, awa. Anndi ɗo naccirɗa ga. Awa. Nawala. Mominatu! Mominatu! Ala e nder ɗo suudu ka Mominatu? Nane. Si mi jeeyi, si mi falaali ma leggal, haray mi annda. Si mi falaali ma leggal, haray mi annda. Awa, yaa ko ley ga wonirɗa. Eyo, yaa ko ley ga wonirɗa. An lan yarnude nanda. Ko min nelma. Ko min nelma. Ene konto wona. Halan ko ɗum. Ha Mominatu. Hakkunde men e Allah Mominatu. A duwa ɗo min go subaka duulo. Hakkunde ma e Allah. Ko jooni immotoɗa. Nana min mi nokke neeɓi, neeɓi bi. Mi wonɗa feninde. Hakkunde ma e Allah. Ko mi immo subaka. Mi yaha mi yanga. An lappoɗa. Ha mi yaha mi golla. Eyo, jooni Mominatu en woni goɗɗo. Mominatu yo, goɗɗo jooɗo e kereje. Awa jooɗo. Mi jooɗo fonde. Mi wiya jooɗo yeeso an ɗo. A jotto ka jotto. Accu mi hanndu ma Mominatu. Kono jokkuɗa ɗum tan. Ay, mi haalani o. Jooni woni gore. Yo, jooni an ko a lappino. Ha ñalla, min mi yalta mi golla. Ko duwa gollede gila suba ko jooni ɗa gollude. Yandi ko leydi men min ni. Mominatu. Jaabola. Jaabola Mominatu. Ko ɗum golla gila weeti. Ah, ko mi fitti kon ɗum sunde tande nden mi ƴoogi mi yehi ko ɗum kiire. Madangine. Jaaje ma no yaltuno watugol. Gila e subaka. O hettaali. An kadi na weeɗi de looti yewɗa. Hakkunde ma e Allah ko an fitti suudu ndu. Ko min de. Ko an fitti suudu ndu. Ko an fitti du. Ko an fitti ga ko min fitti. Hi? A jaabata ko mi fali leggal. O yaafe. Ko hombo fitti na min fitti? Wona min fitti? Na min fitti? Ko hombo fitti? Kono. E jooni a fenne. Jooni si mi waɗi ko fiñinta ko a waɗi. Meccata mi yotto. Yotto ko tappa. Ti yotto ko tappa lan kon. Yaafe. Ay. A looti suudu? Mi looti ko. Ko ɗum ta ɗum. Ay. Ay, tappila. Ay, imo ko. Ay, mo ta ko. Mominatu. Naam. Mi accata ma ko non kadi. Muminatu. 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 Tappuɗa. Muminatu. Muminatu. Ɗin tonto o ko nde suudu Muminatu. Ɗingol laaɓaali jooni jooni. Wuusa ko fillete. Yiwata ko tako wota juuɗe. Immo jooni jooni. Conci an ni mbiltu. Sorgol mbi kankiranje maɗa e wogo paɗe. Ko cango jooni. Jooni jooni. A wi ko mi haalan ma kon ka. Ari. Ari. Eyo, watti yargol ni kadi. Yehi mi yiya. Kon yarintani, ari. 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 O wata yarde ni. Waay, waay. Ɗum. Ko jam addi lan wona? Allah waɗi tan. Fa mi anndirama tan fes. Gila arɗa ɗo, Allah holliri non. Allah holliri en adduma ɗo. Ɓe ƴettini ɗum e baaba, e kaaw, e yaay. Ɓe ƴettini mi famille makko fop. Mi yejjitali ñande wiwɗa lan, wiɗa hannde hay si famille ma muuli, si tawi lan wuuri, hara ɓen ma no waali. Mi yejjitali. Ko haaldude on kadi fottuɗen ngam mi yejjitani ɗo, e mi anniɗata kadi. Hay awlo nano am, ñaama am. Ay, annde mum waɗi. Honɗum woni nden annde? Jiwo ɗo ka école ka mi jannata ɗon, ɓe inna mo man. On jiwo mi fotti e makko ko yahata laabi ɗiɗi. Malaaɗo. Ani. Hara ko malaaɗo mo mi anndi gooto on. Miɗa anndi saa'i ɓe wanno accident ɗo kanko e bureau makko. Baabe makko. Aw. Hara ko on. Jiwo wiyano, o jiwo violano e nde. Ko on tigi. Na o violano e nde? On tigi. Ah, mi anndi malaaɗo. Sakkito ɗum ɗo min fotti min yewti fii on hay on viol. Kono mi Pi'um sattu ɗum. Pi'um sattu ɗum. Baabe min miɗo jiɓi ko fii honɗum ngo hoɗo ɗo onon mokobaaɓe ɓen ɗo ɓen ndaarata pee e fii ɗum ɗo. Parce que min si ɓe haalananno, ɓe lan mari kaalisi. Kono On ɗon kadi ko Conakry mi noddayno ton relation ji, ONG ji no woodi. Erayno ɓe kippa, ɓe tefa fii mum haa annda. Jooni no wona menen ɗo ko men waawi. Naam. Ko joɗɗingol sariyaaji. Mo violi, minen min waawataa mo warude. Min waawataa mo soko ko hendagol mo watte e junngo laamu ngun. E ko ɓuri noon sattude, ko so a ƴetti bonɗo ma a halfini lanɗo, yaa tun faɓɓi janngo fotte on bonɗo maaɗa. Ko ɗum yiyata jo ɓe nange tun goɗɗo ɓe sunna mo ɗo, ma ɓe wara mo ɗo. Ko ɗin piiji. Si tee jon haray goɗɗo lanɗo, so o nanngii bonɗo, o sokii mo wiyaama ko 10 ans, Allah no anndi so ko ben ma ko gergeeji. Marɗo jawdi. Hara mawɓe ma men ko mari jawdi, o ko mari jawdi. Ɗum ɗon a sogoto ɗon. En faamondiri, aan a iwata ɗon. Kono si woni jooni, abula mi ndaara si tawi ko kaari jooni. Allo? Awa gasiile, gasiile, jooni habbolan ɗon nani? Min habbolan ɗon. Min, ha, habbolan ɗon na yewtuɗo sagata on ɗo. Min fii malaaɗo o mo mi haalanno ma fii o malaaɗo o joom wiyalanooɗo. Min ko kanko on foti ɓe yewtere, kono ko fii on woni expliquande la. No yurmiya, ko ɗum no yurmiya, ko ɗum woni wolde ɗo ni. A faami? Mi faami. Ko min waawi ko halfingol laamu. Si laamu ngu noon halfinaama, si no faalata ko a ɓiɗɗo honngude, hara ɓe ɓan ma no, baabe ma no mari jawdi ɓuri Bill Gates. Hara ɓe jaɓataa ɗum. Sa sokaama lanni, tu restes là-bas. So ko 2 mois, so ko 3 mois, so ko une année, une année o timma si yettoɗaa. Eɗa suuda piiji goo duytotaako. Duyto. Ko négociation waɗi piiji wo on tigi yalta ɗum ɓeyɗo kam. Ko ɗum si ngujjo nanngaama, mi wolanno ma e nder. Min si ngujjo nanngaama, e piyeede, wota présent. Parce que ngujjo on ƴettete jonge sokoya mo. Balɗe ɗiɗi tati ara o yalti. So o yalti ɓaawo yiwnoma, anndi han kala woni e contre ma. Ko ɗum min fada si tawi ko ngujjo nannga. Ma piiji goo mi ɓattotaako. Mi invité fes, mi yaara hella to ɓayna haaju Allah. Parce que min anndi mo wujji ɗan. Fayda min daragol haa goɗɗo piyee. O piyee haa o waree, fiɗa goɗɗo haa o maaya ma wara mo pineere sunna. Wallahi, wonki an ki waawataa tabitugol ɗum. Daragol haa mi yaha. Hare malaaɗo mo wi'uɗaa, mi anndii mo. O ɗo haray min, ɗum ko ballal mum tan. Awa, ko min kadi faala. Mi faala. Mi soltini oya tuma yo tana ɗo hawa. Piiji ɗin fof no timmiri lan.